gorko cilondaga weedu kole namade tongo bay mamudu ndewayne koy jawe jeeri jimata jawe walo legal boyinnaji ciwel naaɓe ɓulli asaybi bi hone magan ndewayni hone magan telloyɓe dugaydaɓe yayi ko ɓilla leyloɓe ko ɓila leyɗoɓe paɗe boyngal jeeri telloyimi alana wuro alana ladde alana cilondaga weedu kole nammade daga weedu kole nammade natoymi alana wuro alana ladde alana cilondaga weedu kole nammade natoymi tongo bay mamoudou ali rasin ali oumar ali ummul jamli sifara jamli tongo bay mamoudou sifara jamli tongo legal kette kundurunaɓe e dembelenaɓe jaaɓi jamanaɓe cordugel sambaba gamugue golle ray badel ɗon woni nokku sidi sarif bun moule bun abdoul mamaf kodda haydara naɓe damal galle ceerno saydou yero mamoudou ayne ballay wuro molo alaji sabasini ala mako sidi saribi giɗo dey sañen giɗo tikkan kono wawa anje hulwina huli gija woppi ko yinno oto pele jiɗɗo mo yaɓi jiɗɗo ko jumɗo gili mum tiɗani giɗo taga koye dempeƴe taga me amnore somijo warata ene foña so falɓe mbi duniye mawsi aduna moƴƴani towra suma wahe lawol wona gotol mudri maw kifa paggiri wona lomto gawri arsas maw sabaras kural wona saylore wonnafti ko fittani sarif bun moule abdoul sidi bi gilligoye ma wawa gilligoyuni giɗo taga may dempeje taga me annon sidi bi gilligoye ma wawa gilligoyude giɗo waɗata soko won leyle arabe ɓe mbi woma allah rasulu inna albalak rodanina la ɗokoyetinde sidi wi won nafsi ko fittani walardi ko leydi wal leyli ko min wi jamma o samsu ko nangue wal amra ilewru wonna suufi ko koode ɗayri ko ndiwri baari ko maayo telloyi mi wulkoli hoore fone cile bum muyden ayne ndewayne to jorbi e junnade saare umma jowgele baalaji mboɗa ñaago lillahi ko wanimi pottojeeri o
tobiro men kayay ñon woto jeeri biro men kayay di tulde e gata ilem tuuna gurel sange wanti galan kasamba mayel jeere ila jamma ɓe ɓata ko wennogo nokku hammeji ɓi takko daɗo karɗo bamum siidi e yiddara fati pendabiran gaale fati pendabiran gaale jeeɓo gabɗo mo yiitaka kaji joɓota fere posto jeeri biramen keyayɗin toɓe jalbi nande jambalori jubi juuti nande gaɗo bolle mo jubi juuti nande gaɗo gite puttataneje nanmi nande bofode ñiije dabɓe cenñe ceñiɗe danwi nande karoje bolle waɗi wulguma peɗeli juuɗi nande gulɗe kewe yama foofa nuuri nande miski sokkolo bulo balarus ɓiɓɓe koyle findata leɗɗe aljannaje ɓe dawra fuɗo uri giɗam bange bandam bandiniɗomi aeɓi yidde ko jambu gillon bela fof kono mbara saren mbayni mi ko siibi jeeri wulkoni dawmi ceene kellere badde ciluɗe bakanciri jeeri jime mawo nde wayne to kamaji tulde tumane rumano bakar barayima ñiirare pon fof janegele ñallayne kundel wargo mawo damal galle ammadi maali benken wurani lehɗe ɗaɗi bajjo ndewmi ganɗe cowe ganngal sakkeɓe balle e bale maaje balle funma wuuna funma ko nayi ñaami ndewme gande cowe ganngal sakkeɓe telloyimi kundel worgo maayo damal galle ammadi malik wuro bubelal ngamdi jam malik kalindu ñallaymi kundel worgo mawo ɗum mayne to jaari kundel rewa mawo tumde joli ƴiwel modi lumboyni telloyimi nima tolnima e mawo tude jeeri jime mayo mbul jeeri takaɗo jeelaɓe o kojole newde beeli jeeri tulde sara wolloɗum wulkoli ndewmi hay ngoyi dongoyi malago paami alwujudu wudduru lewe jayɓe gomɗe mali booli lewe kesa tumde buubu joldugel baraɗi lewe jimmeyaɓe tuno mbalogawde tuno